ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode Ceerno Malick Sow jom gandal towgal jom gandal timmungal cellungal e fannuji ceertudi so tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma foof ine catti mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow an bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta wat composé 78 186 02 48 Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaabaɗo jam fagile koyne muusi mi yiɗama jinmi ko jewdima anu yummiraɗo arwajo ɓeskuma kono foyto ɗumen jango ko wone laal fo ko ma juuɗe jiitu jam fagili koye welane sa ummima wuro ma natelade toppita juma toppitoɗa jangde ma sabu jawdi aduna jarani ɗum duniya o duniya nimsakili jarabi mojani nimsakili jarabi mojani nimsakili jarabi mojani jafakili koye welani nimsa nimsakili jarabi koye mojani jamfa farmatu ray ino gorɗa guiɗam wallahi ko ɗum gonga téléphone men o juuti de ayi kono min mboɗo jogino e maɗa haaju mo jinmi kalden taw wona e téléphone ko nanguɗa ko foof farmatu ray mamadou argami haalde e ma ɗum haadi kam ɗanade de eyi ɗum haadi mi ɗanade guiɗam heƴata e téléphone eyi ja mi salmini mi juurimam ɗum noon mbaɗa fanma so jungo ma hoyti tan merci farmata jarama dia nene a ñantimo de ko deyam no gorɗade seni nene anene ko nenmi ko mbeɗame jaam nene mbeɗame jaam mi wonani e jaam ndax ko nenmi ko anene ɗum ala mi nanani ko kewi kay nene Mamoudou dal nanmi nawi ko rokki o wima ko suka debbo nofito rokki mo wima an temdere ujunere nene o wima temdere ujunere o nawi nono wimi temdere ujunere o nawi min de mi nanani ɗum ko nanɗa kadi mi nani 3 millions 500 o nawi nene 3 millions 500 3 millions 500 mo wima noon safarayat al andimo kañum ko nedda beddo konko tini ɗum o aro haalandimi e te o yi o yiɗa haalandemo par ce que onon gandi hakkude makko e Mamoudou welani so haali cikkon ko gañu an koddela siki safray so wi noon wona tan no salori tan ngal ɗo dewgal ni walla tawede ka alhaali muɗum a sikki wona ɗum addina mo wiide noon nene baxna
ko yi ko gonga de ko kalandami ko aɗa jogui hen dalillaji labdi ko safra wimani safaraat haali to ko haali ko o suusa haalde e mere honto fawi ɗum min mi namdor ɗum safra i to paaɗaɗo holɗo ummi holɗo hucci ala nene e nder meɗen enen e nder men ala andane a i jam yo jam o suusa haalande aɗa wona ko nene mbiɗa ko non sa haalnimo onnede ko min haalama kadi konko iwade ɗum no suudi e nder meɗen ala nene andane jammo komo men ñalawma komo men kam sama andinmi haala noddanam safra e to woni o yalti o yeehi safra yalti o yeehi laal makko aɗa adda ka ɗo haala joni tan safra haali safra yalti o yeehi hara haalama sa haalimo kadi o wiya min kam e peno wala haalanmo haalande yummum ko kewe nder galle bamum wona fenade saka ɗum ɗo mboɗo woni hen yummo mboɗo woni hen umu hani ko waydani ene paasa tan ne yeehe ne arte min mboɗo fawa tan e pengal mboɗo wiya fo ko ɗo ndeke wona ɗon ko banggue goɗɗo i ɗum mboɗo ñamlira ɗuma min jinmi yiiɗo ko safra e biɗoma noon min ɗo joni hankkadi wona an jinmi haaldude ay safra e biɗoma ni o min ko on jinmi yiide min o yeehi so wi mo tawtan ɗo allahu akbar ko hande noon woni najode ay hande ko hande tigi ka timmi million ngaji 3 e temedere neɗɗo ƴetto ɗum nawana hoore mum woyi sa yo ene duke o nawani hoore makko kadi wona 3 million 500 yum makko ne ɗo huccodirani semmeɓe waɓe no muɗumen ni mbadda aadiyankagal fuutankagal walla aadi pular walla aadi meɗen enen rewɓe ko hande noon nañmi hande woni haala mawka ka min hono nde ɗo bettere heƴanayam de yimin mboɗo fawe ɗo tan ndeke ko to hen ɗo waɗi ɗum ɗo wona ko neɗɗo ne jooɗo ne miijo tan ne mettina tan ne ena ƴiwna tan ne sayedi ala ya jokkiro golle ma yaye ya jokkiro golle ma an jarama nene noon so ari oto haalama ko min wadda ɗum de aɗa ko kalantuma en a jarama min mi ala haala so wona jarama i oɗon banda men ɗum ɗo kam ena haalo walla min kam mi hoyɗat est ce que min wona e koyɗol gonni i an projet safra e nanɗo i an jangde oɗo ɓiɗɗo nanɗo jiida e goɗɗum ko haaloto e ko haalata ko ay min to paami hande aɗan ɗum ɗo no mbaɗanmi natti haala nder wonti haala maniére walla noddami ko ceerno gawa jammo gueɗe ƴewanami ɗum ɗo min est ce que ala ko ummini kam taw mi tinani ɗum wawa wonde million ngaji 3 e temedere e ɓiyam mo jibinmi nder reedam fowmi e temedere ujunere tan gojjinimi goɗam e ko yummo yurmini moƴƴi Nimso Guilli jarbi mojani Nimso Guilli koye jarbi mojani banam gorko aratiraki fama il est temps noon jinmi noon kalden gonga an ko jiɗɗa ko weɓande fama sodnam ɗum ɗo kala ko birtiɗa yomi sooden joni kadi mbiɗa paɗe ɗe paɗe aɗa jogui paɗe mi yani paɗe no min jana e galle galle ndema mais kadi ande ko jiɗɗa ko ne weɓata noon fama no weeɓi kay seydi gueyi joni an mare ko ni gurdunoɗa galle bama yoro de toute façon min kam ko mbawmami wiidema ko mi tampi wondi ko min wawa ɗiɗo asaji ñande fof sodnam ɗum baba sodnam ɗum min mi wawa wiide kadi mi yomi rokke ñaama ha kaara jara ha ɗomɗa kadi hunde fof ya sodne te an tu es bien habillé a yiyani tu es correct mais ko wawi noon fof c'est la faute de ta maman Oumou anani mais ala problème anani sabu jawdi aduna jarani ɗum ay umodon an acum udditoy damal ay wimo yo wat entraînement ɓuri de yo jettu régime somin jaadi koyɗe ɗo e ɗo tan jeyata ko mo fa gasi kanka haɗi kam liggani ɗum min no karma liggani an wi o tom liggi ɗum waɗi ƴettim poids ko yiɗi liggani ko nen
mi jabata ɗum yaade e restaurant uji e nangam uji wawani ko caɓaɗo sa joni an waɗi mo no wayni wona joni o wiyomon yaha e tellade escalier ji mbiya ala yo ko jaa ko gamɗo toon ɗo hay goto wawa onon ɗa hakkude mon hay goto heƴani hen Mamadou kañum to woni o wonde ayi yeɓani de Sar Maimouna Chicken woni koto Amerique nokku biteɗo Colorado aɗa yiɗi defde no hannirta ni jokkondir e makko dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko YouTube ko toon o hollirta dennagal ndefuji ɗi kala ka debbo walla ka gorko aɗa yiɗi wawde ndefu tubakoɓe jokkondir e makko walla ala ko ndefu futankagal ɓurɗa yidde wawde fo omo laaɓa laccire haako ñiiri buna ñiiri cengle ñiiri liddi dahin laru bettel gosi karaw cakri ɗum fo omo waɗa so tawi koye Amérique mbiɗa gonɗa aɗa yiɗi wadde inde yangue anniversaire noddumo walla ala ko commande jiɗɗa ha e galle mon jokkodir e Sar Maimouna Chicken mbimi so tawi aɗa yiɗi jokkodirde e makko noddirguel makko nan ɗon ko ɗon tigui woni tongorguel makko mbimi noon dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko sa yiɗa hay hunde humpuma e dennagal ndefuji ɗi waɗata toon ɗi. Agence immobilier Max Global Service ari gam wallude bandiraɓe aɗa yiɗi heɓde galleji jirɗi galleji gonduɗe e kayitaji leerɗi des terrains bien lotissés bien bornés koye mabɓe tigui ndewata aɗa woni caggal leydi aɗa liggono hannirta ni walla ala ko ɗon gonɗa aɗa liggono hannirta ni aɗa yiɗi sodde terrain taw ko seeɗa seeɗa jiɗɗa yoɓirte hande gasi foof jokkodir e mabɓe walla ala ko kas jiɗɗa sodde terrain eɓe jeeya ɗin terrain ji eɓe jigui des hectares et des hectares toon to tubaɓe Dialaw eɓe jigui des terrains à Mbour Dakar Thiès eɓe dilla eko fatte hôtellerie e kamɓe Max Global Service eɓe luwa galleji baɗɗi luxe tawne waɗi chambre climatisé des salons climatisés aɗa jegui sehilaɓe ma walla ala musidɓe ma ɓe jiɗɗa teddinde nowɓe toon kamɓe Global Max Service eɓe mbaɗi ɗum prévoir mbimi so tawi noon aɗa yiɗi jokkodirde mabɓe no hannirta ni tongorde mabɓe nan ɗon c'est la dernière des choses nene a jengi de ko ay yo wara copy kole min jofto sen nene yo wara copy kole jungu ma iten a bufti ma ha ñantida nene nene burtel ga yo ittu jungu ma to mum wala an kay joni ko yo pawodirta koyɗe ɗum sono noɗo de ɗum ɗo adde graher all vest ça va momon sel an to gonɗoɗa ay tabe ça va ɗum ɗo nan mojey ɗum Bébé, ça fait 3 à 2 semaines. Joni kam atay kam hada wadde ko mami woni noppi ma bébé cité bele wonna mata e wanni a woppi ko mbaɗanɗa quoi tampi atayuji tan ata mayɗiɗi mi ala tam mbaɗa tampa te kadi gandum ko gueɗel an a waɗani galan a waɗani jonge a wana romantique mais bébé komi joom galle ma sa woni baba gallam noon a waɗani jonge aɗa wawi wonde joom gallam taw a waɗani jonge noon joni ko jiɗɗa heɓɗo heeɓi ko ganda kan jeeyi ɗum jongam ko goɗɗum jongam woni sa sohli mi tottuma haalis saɗa yalta mi nawma e otam mi ƴeewa galle joɗɗo mi nannuma ɗum woni jonge gorko ɗum wona jonge a ummata saaha mbaɗa ataye mbaɗana kam ataye belɗo te aɗa andi mbiɗa yiiɗi mante korompole et tout mbanna kam hen ko jinmi ko dokka kam mi yara saaha kay ko noon mon amour jinmi ko daña ɓiɓɓe moƴƴuɓe joni pour dañde ɓiɓɓe moƴƴuɓe ko mba mbaɗa ko weeli kam annayi mbaɗa yiɗa dañde ɓiɓɓe moƴƴuɓe mais ko an foti adade wadde ɗum ɗon accanam ɗum ɗoji a wadde a wona galan tan ok d' accord mami waɗa ko ataye wona jiɗɗa mais an ataye ma hewan nana walla horompole jimi ko mbanna kam e horompole nana o noon aɗa andi nana kañum ɗum nin taye ma para ha defta barande ha par mbaɗa hen nana o
an ɓuri mi woode an ɓuri mi ande lève-toi to goppata barade nde nan nder cuisine to a lawjino hakko mi lawƴani aɗa wawi lawjude ɗum a lawƴani haako hanki ummu to wanne hoto ɗum dina yam haala anne ummu lawƴa haako ko mbaɗa ara yo law goto yimɓe jara a sodini ataye walla a sodan suukar ummu to ma taw ɗum fof nan nder cuisine ɗo an ke ala fof namma sona wadde ataye ñaw a saji gaz walla ko cuisiniére o ummu to saɗa waɗi ataye sa welama huɓɓa julɓe ni mbaɗa ataye fur ala julɓe non non julɓe kam wona ɗo mo jawɗo o boyal kam mi watta ɗum ɗo gaz a boynata mi wima jimmi ko ataye julɓe non ko galanterie o mami waɗ ɗum ala probléme wona jiɗɗa ko mi waɗa galan mi waɗa matta hen watta hen nana kewɗo mbiɗɗa korompol dañta sukar kewɗo ɗum noon bisimilla hami yiya mon amour joni joni kew bawɗe galle ma sa ɗacca wayeedi mamudoy kew tampe rima ara iwiji kono mi waɗantuma ara har yeeɗa mi lijjit ko lijjitam ɗo joni mi ya lawolam ar rek Maman ɗo jam suka debbo goto sonan noon o wiye Zeyna o wi je sais pas ka jejidde veste o galle maɓe c'est pas nene anani mbeɗa haala aɗa wi ijam aɗa wat semblant comme rien n'était an ko jamɗa aɗa yejjid veste ma ok siftiri cubaɓe ko to anniversaire mo janomi anniversaire ñandeno eyyi toon nag mbaynoɗa ɗo sehlam goto waɗanno toon anniversaire wona kanko ni mais wallahi e hokku jaam hokku toon anniversaire yejjid veste wallahi anniversaire est ce que touba ari mamadou subalel ngel no yowdi wallahi Moussa sehlam Moussa eyyi kañum invitena kam pour ami e ñanden ke a wi kam waara yaade anniversaire kono kam ko ñamɗa toon ha muttuɗa haade woppoto parce que a noddi kam aɗa waɗa tawa mbiɗa eyyi nene nene kam hay soko gorko hirde nene wat point d' interrogation mbiɗa suko debbo ko suko joɗɗo de ona yo mbimi nene anani ça va non ko est ce que ko gelma ko nande jogi hewɗo gelni noon wona ɗum de goɗɗinmi tan o wi kam ça va mi ça va o wi ɗo mélodie mo mélodie hori kamɓe mbiyata moɓe min Mamadou Ngallu mi mo mélodie mo woni mo mélodie wona ɗo de o wi kam suko gorko ni ɓorejo seeɗa joom rata min Mamadou o wi kam e oya min ganda mo mélodie o wi kam kañum ko jejjitnode galle amen veste makko mbimi he Mamadou waɗi bone fait attention wona mbiɗa andimo walla koye noon de Mamadou ka cukalel taw andam wallahi Moussa andam non non wallahi wallahi da segui no noddaram de pression o ɗum ma mbaɗan nden jejjimi han mbiɗa ham grand yore ne poti arde ni foti arde ɗum jejjimi ɗum quoi e touba a yejjitan ɗum toon hokku jaamo ko toñde nene an a lijjitta ɓinguel ma nguel no waɗa ha yejji a majjani tan cubaɗo a majjanimo de o kersuɗo tan ittune ham ya yo ittu jungo ma ay grand yore aɗani powɗomo jungo ɗo ko territoire am muñanmo tan Mamadou an kay lobbodire waaji ma nen ɗo joni an joɗa to en mbaɗa feere ha joom gallam uddito e dammal on ƴeew debbo joɗɗe coof an après ko minema aɗa waɗi hen hakkille ma aɗanen ko wi ko men min hay kam ko goppu kiram madam Nimso Nimso Guilli ana wa yawnan ha mbeɗa haalde ma mbiya wata sesa ha woni probléme ma mbiɗa jiɗa wonde ko galle baba yaro écoute ma biyano galle baba yaro wona bamma ko joom galle yumma kono wona bamma ko min woni bamma original anani ko halmi ko an deƴu oto ɗum tota haala baba yaro anani voilà jeeh an mbeɗe haala aɗa ɓeydo aɗa wiya ɗo galle baba yaro aɗa selli oto mi nanto anani voilà min woni bamma yawnu yaɓɓu koyɗe ma seeɗa
mondo waddi galle mak tan kettuɗa goppuɗa kam jejjitɗa kam non wona ɗum Ramatoulaye parani Ramatoulaye parani mo affaire ma sirande mbela wonani waddi collectionné gelluji wala min non wona min de wona min woni probléme o kanko kay aɗana gelluji ana famani wallahi a famani Ramatoulaye kay sa rentaki kay hankkadi ni pourquoi non quoi pourquoi femme ko Ramatoulaye waɗma kanko sa rentaki no mi anda hollum heeɓimo change joni mi heewi affaire uji quoi mi widema kam sa rentaki mo est ce que yewtidema yewtidema ko waɗi fof so haaldemo kadi wima no famille ga babam ga cousin ga min kam min mi famani quoi est ce que a wona tan kiro mbe sikki tan a hirat Ramatoulaye ala probléme de a dañta debbo ɓurɗon accanama an haala Ramatoulaye aɗin neni ko bonnuma rewder ma nde ha hande change sino yoro woni yero ko jaltut mais toujours om namnoma nga calmina amen ɗum ne hersenide min mi ari hande ka dañi ko weeɓani yo galle mon kadi weela ala boisson ala e dar mi ara galla men weela dar weela hande a ñallanat kam sikkande en condition même sikkan seeɗa wawi hollum defara ni haal tan an ko jiɗɗa hoɗon plan jiɗɗa ko halmi fof a waɗat miijo Amadou aɗa ko jiɗɗa an kolko woni probléme ma an gila ni mbirtortoɗa kam a salminta kam mbiɗa haalade tello argay an Amadou holko ŋaye ma an ni mbirtortoɗa kam a salminanimi elle wona min jibinma joni holko hatma ko heetma e wiide ɓe nene jawma an Amadou ko tagi gonɗa nede an aɗan ko jiɗmi haalandema min mi wona guiƴe hande mi wona guiƴe janggo mi wona guiƴe so ɗum ɗimmiti jaaha lakara an holko tama bondinede walla Amadou ka jejjeɗo ko min sawnoma lebbi jeenayi jamma bonɗo Amadou noon min ŋaɓarema nde noon ma andu ko min ŋamma an ɓuura bondinede ni mbirtortoɗa kam elle wona min neɗɗo jooɗe saale an aɗa selli aɗan ko jiɗmi haalandema min mi wona guiƴe mi wona guiƴe hande mi wona guiƴe janggo oto ɗimmit mi haalanma ɗum noon ana ɓuura murtude min haalane wirto kam ni holno welirma min jiɗɗo ko jogoɗa yam respect par ce que mi wona guiƴe no way foof komi yumma oto ɗimmit mi haalanma ɗum ɗa ko bondinede ha mayɗa an ko gonduɗa ko wona ka goppaɗo hen min no mbami siforade fof komi yumma kono moƴƴi ma laaɓa wona ka bondaneji ma hawre guiƴene ɓedde he taw wona min sa yiɗi waɗede respect a waɗa respecte hoore ma goto min nantoy goɗɗo haalde makko ɗiɗo haalaji a nani kalamami o sa yiɗi waɗa respect hoore ma an a ƴeewi hoore ma no moƴƴi goto min nanto ɗum waɗa haalde makko ɗi konnguli tinno ƴeew hoore ma taw haade ma Nimso Nimso Guilli Nimso Guilli worhaɓe giɗo mada yaga wonta Nimso Nimso Guilli worhaɓe giɗo mada gobba wonta Nimso ay min mbeɗa jogui joom suudam kon bonam dewo bonmo deeƴo o gande wonde joom suudu muɗum kon joom suudu mum yiɗirum ko jawdi ton so anani Nimso wiya caggal golle
nde ceranda waynaki ɗaccudamo kanko goto winde makko Allah addi Nimsa gata jontaɗo ɓe ɓurti kono gontuɗa ko gañu Guilli a feji bonande fo sahaɗa hollitam a haalanama oto yiɗama yikko jeebama ñani ñamde buuɗi maɗo ñande fo mi ñena haala caloɗa kam huɓɓuɗo kite nafe kala nego opponi ɓernde o takki debbo ma e garde reno serde Nimsita innama Nimsi Guilli Nimsete Mimi Nimsete Mimi Nimsete Mira we Nimsete Mimi Nimsete Mimi Nimsete Mimi Nimsete Mira we Nimsete Nimsi Guilli what happened to the mother? You go want to Nimsa. Nimsi Guilli.